Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe e sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngartii hannde kadi e winndannde men hannde. Hannde noon, eɗen nganniyi jannginde karfeeje jeeɗiɗi. Nde wonnoo heewɓe noddii en, mbii njiɗi ko seernde Qur'aana o, Arab o waɗee bannge, Pulaar o waɗee bannge. Ɗum saabi wattira ndaa nii yenne, haa mbaawon faamde ko janngetee ko. Nde wonnoo heewɓe heen njiyataa hay huunde, ɓe njiyataa hay batte ɓe noon, ko ɓeen ngarɗen wallondirde e mumen haa mbaawa yiyde. Jooni noon, ay so a ƴeewi ngal ɗo men alluwal, hay batte alaa e maggal, kono ko heen waɗtee haa huunde wona heen. Wadde aan janngoowo o, koye maggal ndaarata ko winndetee ko, so yalti, ƴetta kuɗol ma, aɗa wañjito no njiiruɗaa wayi wayi ni. Mbaasaa aamde, janngoowo aamataa no am ni. Wadde ay so a yii kala ko njiiɗaa ene wayi ndaa ni, anndu ko alif wiyetee. Alif wiyetee. Ay, so waɗii ndaa ni, wonaa yi waɗii ndaa ni, kono ko ma waɗa toɓɓere, toɓɓere ndee ɗo anndintu ma no wiyetee. Wiyetee ko baa joorɗo. Ay, so a waɗii ni, a anndaa no wiyetee, ko ma waɗa ndaa ni, toɓɓere dow wootere, watta heen ɗimmere, wiyee taa joorɗo. Ay, taa joorɗo. So waɗii ndaa ni, a anndaa no wiyetee, toɓɓere wootere, a anndaa no wiyetee, ɗiɗi, a anndi no wiyetee, kono ɗo a ɓeydii wonde dow to innde nde waylo, watta wiyeede suun enndu, ay suun enndu. Ɗo ne, ko nii wiyetee, ko haa tonngu wonɗo piccuɗo. Ɗo ko haa tonngu wiyetee piccuɗo. Ay ɗo ko haa tonngu wiyetee piccuɗo. Jooni noon, hol mbaɗten haa ceernen ɗum? Ay ɗo toɓɓii les to, wadde innde nde waylo wiyee jaa tonngu piccuɗo. Ay ɗo ne toɓɓii ko dow, wiyaa xaa tonngu piccuɗo. Ko ɗo kaaɗaten hannde. Ɗee ɗo karfeeje jeeɗiɗi mbaayitoɗon, oɗon njannga ɗe, jaŋde mon yaawa. Mbaasen heñaade, mbaasen heppude, eɗen njaara jam jam, Allah walla en mbaawen. Ay ni, ɗo woni alif. Kala ko wayi ni alif, hankadi a anndi alif, a seerti e majjere alif. Kala ɗo alif winnda, a anndi. Ay so waɗii ndaa ni, ɗo ko baa joorɗo wiyetee. Ay baa joorɗo, ko ni tan wayata. A anndi ɗo, a waawi winndude, a seerti e majjere baa joorɗo. Ay ɗo, ko taa joorɗo. Gasi, ko ni foti. Ko taa joorɗo ni wayata. Ni wayata. Ari ardi. Ay ni, ko suun enndu. Ko suun enndu. Ari ardi. Ɗo tan mbaawata. Ko suun enndu ma, a ɗiggini, a seerti e nder majjere. Ɗo ko jaa tonngu piccuɗo. So ɗo ɗiggi, a seerti e majjere jaa tonngu. Ɗo woni haa tonngu piccuɗo. Toɓɓaani dow, toɓɓaani les. Ɗo ko xaa tonngu, toɓɓii dow. Ko ni foti. Ɗee karfeeje jeeɗiɗi, so a janngii ɗe, a waawii ɗe, ene wayno karfeeje ma abajada ɗe, a nokkii heen jeeɗiɗi, ko hedde ma ko natti heewde. Ko ni njanngirton, so gasii tan, mo njii jooni jooni, mbaɗton winndude, jooni jooni, mbaɗton janngude, so Allah jaɓii. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañitoɗon, njanngon, ɗigga. Ayi. Wonaa njii de, wonaa on njii. Ngarten heen. Ayi, alif, Alif, alif. Ngatten ɗo, baajoorɗo, baajoorɗo, baajoorɗo. Ngaren ɗo, taajoorɗo, taajoorɗo, taajoorɗo. Ngarten ɗo, suun endu, suun endu, suun endu, suun endu. Ngarten ɗo, ja tongu piccuɗo, ja tongu piccuɗo, ja tongu piccuɗo. Ngaren ɗo, ha tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ngaren ɗo, ha tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ɓamtu. Alif, alif, alif. Baajoorɗo, baajoorɗo, baajoorɗo. Taajoorɗo, taajoorɗo, taajoorɗo. E suun endu, e suun endu, e suun endu. Ja tongu piccuɗo, ja tongu piccuɗo. Ha tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ha tongu piccuɗo, ha tongu piccuɗo. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa, njannga ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew baawɗo, ɗakkoɗa sara makko. O walluma, o walluma haa mbatta yiide bindi ɗi, o walluma, o walluma haa mbatta wenndude bindi ɗi. A dañaani mo walluma, noddu en e 0022177961481. Mbaɗa Yaya, mbaɗa Li, njiya WhatsApp o, ngara caggira saggere ma. A saggaani noon ko ɗum njiɗmi, yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Li, Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On njaaraama, wassalam. Ƴette kuɗi mon e karne ɓe mbaaji ɗon, njanngon ɗigga.